min puɗɗorima inde joomen tagɗo en tagi leydi tagi asman paso mum wodata tagi yimɓe tagi jinneji nda ɗum teskoɗa tagi annabaɓe lawniyaji ɓe jiibata. bandiraɓe, caggal yettude Allah e julde annabi sallllahu alayhi wa sallam, min calmini galle o, min calmini dennagal bandiraɓe wonɓe ɗo. Ewa ko haalde seeɗa e inde Magic Forage e ardogol mawnam Ibrahima Anne mo ganduɗa ine sambiti amen e gaɗal amen ɗo, beele min gonanamo ɗo nde wonno hande o saaha omo Dakar te omo jaggi toon seeɗa. Eyi ko adi foof ko weltade no feewi e teddugal ngal ganduɗa onon mbaɗani min ɗum. Nde wonno ko ɓooyani ko min garino ɗo tawa ine addi amen ɗo fondation Ceerno Wolle Ndiaye ngam gollandeɓe forage uji ɗiɓe kokki wuro ngo hono forage uji tati. E nder hen komin gari ɗo ko e golluɗe ɗen golle min jii wuro ngo no teddiniri amen tawa komin nelaɓe elle ko Abdoullahi Wolle Ndiaye e hoore mum walla Alaji Abou Ndiaye woni ɗo, ɓe teddini amen no feewi. Caggal muɗum tourné momin mbaɗatno e nder Fouta ha e Ɓundu e ko nandi hen, min jaadi e musidɓe ɓe jaadiyankoɓe hono noon ceernam goɗɗo takko am ɗo min jiidi hen, min jewti hen, wonno ko almuɓɓe kawri tawa ko golle kawrinnoɓe jiɗodiral e respect e tinodiral e teddungal naati hakkude amen. Nde wonno ine jeeya e jikkuji moƴƴiɗi ceernajo haalannoɗo teddungal e gilli saabu Allah e ko nandi hen. Ko ɗum woni sababu ha hande ɓe teddiniri Magic Forage nde ɗo ñalde walla mbiyen ɗiɗo ñalde ɗi ganduɗa fuɗɗima hikka woni duuɓi tati ko adi gandodiral amen, kono teddungal mabɓe waɗi ɓe teddiniri ɗum Magic Forage. ko ɗum noon teddugal fuutankoɓe ne mbiya dasetake rondete, kono ngal teddugal so Allah ine teddi e amen, hay rondade ɗum teddi amen no feewi. ɗum waɗi min duttanɓe teddugal mbiɗen jaraɓe mbiɗen jettaɓe, te inchallah ko yeeso fayi, saabu ɓe ñamli ɓe ganduɗa hayso mbawa yobde ma eto kam wadde kaddi bawɗe muɗum en gam etade wadde hen fodde muɗum so Allah jaaɓi. min jurnota ko on banggue, min duttan on salminago onon bandiraɓe, mbiɗen calmina on kadi mbiɗen mbiya on min gala konngol gongol ɓurgol teddude walla ɓurgol wawde yettinde ko woni e ɓerɗe amen e wiide min beltima. e hunde noon ɗe ganduɗa ko heewi muɗum yonata, wadde seeɗa mum kadi ina yona, ɓay seeɗa o e ko heewi ko foof yoni, haydara hen humnata foof foti. wadde min ɗaɓɓiɗinto ɗo min mbiya on wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. falillahi alhamdu. eɗen jetta hono musidɗo men giɗo men ceerno Abdoul Mody Tall, nde tawno fulɓe mbi kala ko dilli koko dillini ɗum ko ɓuri ɗum doole. en jetti anniyaji ɗi fof e miijiɓe nde ɗo hunde haɓe mbawi darnude ɗum ɗo, ɓe jarama. yo Allah hebbin hono ɗeɗo pelle e nder leydi he, kono yo Allah hebbin hono ɗeɗo pelle e nder Fuuta, nde tawno moɓodire kewɗe ine mbaɗa ɗe gona moɓodire diine, kono so tawi en mbawi dañde hono ɗeɗo moɓodire falillahi alhamdu ko yettere Allah. ceerno Abdoul Mody Tall, an e dendagal wondiɓe ma e yaadiɓe ma kala, Alhaji Abou Ndiaye ine salmina on. omo welti e teddungal ngal teddinirɗon mo ngal, nde tawno ko tedduɗo wawi teddinde, kono kadi ko tedduɗo wawi ruttude teddungal ngal teddina. alhamdulillahi rabbil alamina. omo yetta on, omo jaara on,
omo yetta on fodde mum no potirɗon wona fodde makko kanko ala ko fodde mum no potirɗon kanko Alhaji Abou Ndiaye omo yetta on nde tawno fulɓe ine mbiya so gamri cukalel yooɗi ko yummum jaggi e balaɓe he wadde alhamdulillahi rabbil alamina teddugal ngal fof kadi o wi omo itta ɗum omo totta ɗum Alhaji Abdoullahi Wolle Ndiaye nde tawno ko kañum woni tedduɗo teddinimo ha enen mbawɗen teddinirdemo ɗum hande donc en jettimo falillahi alhamdu so wiyama Alhaji Abou Ndiaye kono musidɗo kalɗo joni o wi ni o wiyatake holi kanko kadi o wiyatake holto o jeeya kadi o hollirtake toni ala eɗen kumpiti eɗen gandi enen fof honi Alhaji Abou Ndiaye kanko immini en gila Madina Gounass ha ɗo yo en ngar lomtoɗen mo ga nde tawno kaw Alhaji Abdoullahi Wolle Ndiaye ari nan ɗo e Sénégal nana Dakar ɗum ina jeeya e ko haɗimo yaade Makkatal Mukarram hikka kanko Alhaji Abou Ndiaye o lomtini Souleymane Gollo wadde alhamdulillahi rabbil alamina so tawi hono ɗum ɗo waɗi omo yinno kanko hoore makko arde ha ɗo hawre kadi no fulɓe Fuuta mbiyata ni ko yani ina wawi ko saati yaadu Makkatal Mukarrama yonti omo foti yaade Allah waɗi e nder ɗum kaw ari woni hankadi hay toon o fatima o lomtini no o lomtiniri toon ni kadi enen ne o lomtini en ga yo en ngar lomtoɗen mo nde tawno Alhaji Abou Ndiaye ko jaaƴƴo kadi ko ganduɗo fodde mo woni kala o henni ɗum e nokku mum ɗum noon eɗen jetta bandiraɓe fof eɗen jaraɓe eɗen jetta almuɓe mantannoɓe rasulu sallllahu alayhi wa sallam gila nane hono Kalidou Camara e yaadiɓe makko fof en keɓani andude heddiɓe ɓe kono kanko o kam eɗen jiyamo e réseaux sociaux he en gona ganduɗo mo kono eɗen jiyamo ewa eɗen jettamo no fewi eɗen mbiya yo Allah sellin sembina yo Allah wurnu daaɗe ɗe ha moƴƴa barke Seydi Cheikh Tidiane sago guiɗo e sago gaño fof Allah hokkuɓe sagoji mabɓe en beltaniɓe no fewi eɗen beltaniɓe ha ala kulli haalin kono kadi eɗen jetta hono Magic Forage e gardugol Ibrahima An e miñi ko gonɗo ɗo hono Siraji An ɓe jarama no fewi eɗen jetta bandiraɓe meɗen awluɓe jeeyaɓe ɗo e wuuro he ha e Wambaɓe ha e Wendu Nodinaɓe ɓe jiiɗen ɗo en jetti dendagal bandiraɓe ɓe foof haza assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bandiraɓe min calmini on min juurima on ummiɓe Madina Gounass ɓe onon bisimilla moon e temmo kalɗono ko temmo ganduɗa ko tem poɗɗo haalede ɗo banggue foof mi heeɗima moƴƴo goto o wi Fuuta so tawi hande to woni ɗo amo ƴeewoyenno jikku moƴƴo ko Fuuta yahanno o ƴeewi yaha toon jikku malla yaha Salum o ƴeewi yaha toon jikku e mbi annabi sallllahu alayhi wa sallam mo Allah mantiri jikku moƴƴo o hamo ñagotono Allah yo Allah hokkuma jikku moƴƴo o wi allahumma ahsin hulqi kama ahsanta halqi no jonirɗa kam ni yonir on jikkam o ndeke noon en sen kaali jikku moƴƴo ɗum ko poɗɗen haalde kala tem kaalaɗo tem jikku moƴƴo ɓuuri haalede hande julde nde timmi korka nde timmi kono jikku moƴƴo no manki ɗum noon so tawi joni conférence waɗama hande jikku moƴƴo haalama hen koko foti haalede haala hen mi wasa junnade nde won ɗon gomɓe ɗo ɓe foof kala hen goto ko poɗɗo haalde e so tawi neɗɗo weltima tan wooda no peññiɗa weltare ma kono mi jogorano haalde kadi mi arano haalde allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim e dow inde ceerno Abdoul Moƴi noon e dow dinde dayira o foof emin bismo dendagal mo Allah nanniɗo e galle he balnimo Allah nanniɗo e wuure he emin mbiya ɗum bisimilla muɗum e to ɓerɗe e to terɗe e kadi emin jaññani ɗum e kala nokku mawɗo goto noon o wi so tawi neɗɗo funtirima so neɗɗo funtirima sadak sakko tan o wi so neɗɗo arima wima miɗe mbeɗa hoyɗi aɗa yaltini sadak naggam o wi sakko woto fecci sikkini nde tawno sadak ne heewi ko nafata ma wod biɗo pelle baɗe dani wonko noddata goɗɗum labas eɗen jaaɓi kala ko wiya hen eɗen jaaɓi eɗen bismi ko moƴƴere mum noon e ko wona moƴƴere mum foof nde tawno a wawa yettoyade taw a haalaka ko fewani
so tawi noon a wiyama kala kaɗa wiye aɗa yeccito walla kala ka haala aɗa jaabo so renaka yettoytama ewo emin bismoɗo dendagal bandiraɓe arɓe ɓe foof guilay mawɗo meɗen ceerno Ousmane Siddat mo enen foof ganduɗen manggu muɗum falillahi alhamdu e darde muɗum e yidde mum annabi sallllahu alayhi wa sallam eɗen bismomo e wuure he eɗen mbiyamo alhaali ko alhaali makko konkone eɗen ñagonomo cellal e juɗde balɗe nde tawno kalende oɗo saaha heedi so tawi omo e diwani he Allah ina addamo o tawtere o yenta e meɗen nden noon so tawi neɗɗo ari e hunde o arti e hunde nde firti ko Allah o arti machallah eɗen bismo kadi ceerno Cheikh Tidiani Ba woni Cheikh Sade Hamad Ifra enen ɓurɗo andirede Cheikh Bambaɗo konkone eɗen bismomo no feewi Allah ittimo ha kanel machallah koye haajuji tigui ɓe goppi Allah addiɓe ɗo ceerno Siraji anen e ceerno Thiamel kamɓe fof eɗen bismoɓe kala hunde ngam ma wodira Qurashi ko weli meti fitanam e jaw dame gandalam ko gaynatimi ɗum koye jardima Qurashi ko yiddame ema yeetima nde fitandu am ko hay heñiram mbohoƴƴide mam Qurashi ko sabu wodani kame watu fo mbeɗe e gasnuma ko guite ɓernde am koye maɗa kodi Qurashi ko giɗo am fadam tefanami ne e baba am ko nawrami aljannaji dow Qurashi i holi jaltinaɗo ye maayo laamgu ngutun wata e ndiyam ndane e jam kelelam Qurashi ko cuɓanaɗo keesi e keesi laabke e ranga mum o yilna e kala wirongal lomalu Qurashi Allahumma salli ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam min puɗɗorima inde joomen tagɗo en tagi leydi tagi asman paso mum wodata tagi yimɓe tagi jinneji nda ɗum teskoɗa tagi annabaɓe lawniyaji ɓe jibata